Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gellanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira ha barka meɗen be sumaye en cumake ɗiɗi tati gotel ha nayi hande. Mashallah. Video meɗen hande en gaɗan video dow ko larani Facebook. ɗuɗɓe meɗen ɗon nasta Facebook woli mo ƴami am ɗum ƴamol on o wiyo jotta kam compte mako ɗon en andi Facebook amien maɗa ɗum 500 tan 5000 kadi himɓe temeɗɗen jowo jotta kam da amien o yiɗi o accepta ɓe amma ɓeɗo holla mo heewi o fotai o accepta ɓe jotta kam ɗon no a watta a wartira compte maɗa dow page to goɗɗo wari ni o hosete ami tan e bo a acceptan boko nde a yiɗi pat ko million noyi to a yiɗi a acceptan goɗɗo gal Facebook maɗa je profil kanjum on en yiɗi en holla no a waɗata a wartira compte maɗa je Facebook majum dow page warta komoye abonné be maɗa a acceptan mo nde a yiɗi fu ngam majum en yaha mi holla on no video majum latorto daga kanko mo ƴami be an be luttuɓe fu nda ɗum kadi inchallah en nasta nder video majum bana ni aran ko a watta ni a nasta Facebook maɗa bana ni amma ta juttu bandam abonu na chaîne amin je Fasaha TV ɓawata abonné ɓeɗana video amin ɗo like nden a partage ana sobiraɓe maɗa kamɓe ɓe lara useni chaîne Fasaha TV je YouTube e non gal Facebook Pullo Tech TV Real Madrid 90 minutes zone e non gal TikTok useni habde abonné kam nden bo waɗane video majum like ko da abonata mi tori maɗam tappanima kelle useni abonu useni waɗan video majum like to a nasti ha Facebook maɗa banni miɗo setina bandiraɓe shayi waɗi la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to a nasti sai a nasta profil maɗa bana ni ok to a nasti profil maɗa bana ni to ɗon compte am je Facebook on laran ɗo waɗa Abdulkadir Foti on wara on abonné be am on laran ɗo ɗon mari yimɓe komben 4700 hami holla on page meɗen je Facebook majum hidde ko en joka video meɗen mi holla en page meɗen je Facebook man on tawirta ɗum nda ɗum ɗo windi bani Pullo Tech Real Madrid 90 minutes zone to sai on hosa on waɗa video on like ana video majum ha ton to yowa sai a wara a lara toɓɓe tati ha dow haɗo to a nasti toɓɓe tati majum a laran ha les a fuɗa lima go'o ɗiɗi tati je tati man ɗo sai a mema ha ton to a memi ha ton sai a wara waɗa ton on a huɓɓa ɗo ɗo to a huɓɓi ɗo man ɓe wima next sai a waɗa ɗo a hosa je to sai a waɗa next sai a waɗa confirmer to a waɗi confirmer waɗa next ba next ba yigo sivan sai a hosa waɗa next fahin to a waɗi next sai a waɗa next fahin haɗɗo fahin to a waɗi next sai a waɗa go to professional dashboard sai a waɗa banni a iya ha mi iman ɗo shikenan compte maɗa warti dow professional dashboard to a lori ɓawo ni yawa haɗɗo ɗo ta waɗi a lori ɓawo ni a ittini shikenan a tawan compte maɗa ɗon dow hunde ɗo a laran sanji wartinane ɗon no friend on tan ɗon no friend jotta kam warti follow to goɗɗo warni o nasta o lara ɗum ɗon follow tan bana wigo o abona waɗa suivre maɗa bani majum ɗo hewata ko million noyi a mari amien ha compte maɗa je Facebook hewata amma to ɗon dow friend dow amien non kanjum ɗo ɗum hewan mi tammi on pami tindinore majum yowa on kofnama on gettama on gellanama hayruji ɗuɗɗi siwten ma jam.